Ay, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e yafnodirde e moɗon. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina, kadi en garti kadi e golle kese. O dumunna fof gonɗen tan koye wadde ekkoji kewɗi. ɗin ekkoji noon timmi gasi heddi ko ɗi golle. oɗon gandi jangde men no wano adan, joni kadi en ɓosi en jiiti hen geɗe goɗɗe belɗe janguinirde. on jiimi janguini on ɗo alluje nogas e jeeɗiɗi foti wonde alluwal ɗe ko janguinanoɗo mofta. so janguinanno ko mofta on keɓtataɗe waɗa ko e nder YouTube to moftoyi toon renano on gandal ngal. ɗum saabi noon hewɓe kadi goyti mbi jiyata bindi ɓen fof aɓe mofti to nder YouTube to saha fof ɓe ñokto ɓe gara ɓe ñagto. te haali kam e maɓɓe ko fodde ujunnaji jeeɗiɗi neɗɗo e temedde jeetato neɗɗo wonɓe e nder YouTube. saha fo duɗɗal ummoto no ara ñaago rokke, aɓe kanno kamɓe ne ɓe ƴetta ɓe dokka. kono so ɓe gari ɓe ñaago ɓe dokke, ɓe dokkire e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. kala nde heblo waɗa gasi eɗen keɓa noddali kewɗi biyoji alhamdulillah mi watti yiide bindi, mi watti jangude, kono noon ko maɓɓe koko mofti taw ɓe mbawa siftorde wonde ɗeɗo golle ko golle courant, ko golle wifi, ko golle connexion. kadi baɗowo ko neɗɗo ko ñaamo ko ñammino ko joom haajuji. ena hananno so lewru mayi goto kala ɗo woni, gonɗo YouTube, gonɗo Facebook, gonɗo WhatsApp, gonɗo kala ɗo gonɗa aɗa janga, aɗa naftoro e jangde he, itta hunde nulda mbiya ceerno ɗum ɗo ko alarba am e jangde he. ɗum kadi ne softina janguinowo. so haajuji makko ngari o wawa wadde hen haajuji makko ɗi, o wawa deejde, o wawa arde e men e janguinde en. kono so tawino enen pinat dawene haajuji meɗen, keɓan kal meɗen, mbaɗan e posuji meɗen e haajuji meɗen e ɓesguji meɗen, kanko noon o heeroro konngol wiide on jarama jokke golle kadi min beltima. e on beltoke mo beltoke to ɗon jangi on mbawi mo on beltoke heddino kadi beltinommo holno weltinirte ko saha fof mballonmo e haaju makko ko yahata kam. tawde o acci kon ɗa o renni kon ɗon, o acca haaju o wonda e mon lewru ha maayi oɗon jiya golle ene yetto on, ene yooɗa hayso haalaka an baɗanteɗo ɗen golle. ciftara baɗowo ɗeɗo golle ko joom haaju no am ni. min nam yeehi mi dawi mi heeɓi seeɗa yalam, mi ƴetta ko mbawmi e doole am, mi yiya ceerno nda waltoro haaju men jahowo o. ay haaju men jahowo o, saabu ko haaju men eɗen ndendi mo, eɗen ndendi haaju o ko haaju dendaɗo. eɗen ndendi haaju o ndenen ndenden gollemo. ɗum noon taw jarani fo eɗen kalta, tawañi fo ene haale ene haalte, tawañi fo ene haale ene haalte, ngare gadde ngare balle. ko on tan gummoto mbaɗon balle mon taw ko onon beela mbaɗi tawana
konngol reni ɗon ngare gadde ko kalmi ko son ƴeewoyi YouTube to mon taw ujunnaje 7,900 neɗɗo pawɗo ene suuli toon e mofti toon on keeɓi fodde 700 audio capanɗe pawɗe darɗe mon taw ko vidéo ene yetti on ene nafi on ene nafti on ko golle gaddi ɗum toon ko courant wifi connexion addi ɗum toon ɗum noon wadde ko addata hayto on toon ko ɗum jiɗanmi saha fof hijjinde ɗum ciftoron ɗum mbaɗon hen balle moɗon balloje ɗum ha yetto o dumonno kadi heblone ara heeso nde wonno ko ngoɗo wiyete mbawatan gollade golle ɓe kala ko mofti hen moftono on toon nde wonno pottaɓe ɗe ene wona ɗum noon tawde Allah walli en jiiti kene jangina mofta ƴetten janginen gila eɗen nguuri jangine heblo ngo gila goo ha less fewne ha feewa waɗe dossier goto mofto hen kalde pinɗen adde to monto ene mofto e portable oɗon janga so majjiri on jehon YouTube mbindon Dental Dina TV tawan ɗum toon kadi nafta on nafta rende meɗen ɗum noon ɓe mbi wadde on garat jingonomin e ɗum mballomin e ɗum to bange kaɓorɗe muɗum to bange kopporeje muɗum ko ene dillina golle ɗe mbawa yaarude yeeso o saha ko saha kaɓorɗe wona saha haala ɓola gollata haybatte haala yo wonde golle ko haala e golle jaadata golle ɓola jahata haala ɓola yahata ko haala wonde e golle golloje ɗum seɗen kaalane en mbi en nani en jaɓi yo wonde golle min nani min jaɓi alda e golle firti ko nanaka jaɓaka tewɗon gandi ko ara ko nafoore hay gooto emen majjani ko ara ko nafoore hay gooto emen majjani ɗum pina subaka ndawa e dawol ma keɓakal ma mbaɗa e poos ma aɗa janga ha Allah walluma peɗɗitoɗa mbatta windude mbatta jangude haɗa jangina goɗɗo ngal ballal mbaɗanɗoma ngal ballal a wawama yobde kono eto waɗandemo hunde ɗo teskoroɗamo ni mballamo e sifo no wallitoma ni no mballirtamo ko ƴetta saha fof so lewru ma yi hoto fat hawyuma wat an tan ummonto hoorema aɗa andi numéro o lomba hen mbiyaminde komi janggowo ceerno alarabam nani alarba so yonti a wawat yen ko alarba so lewru maayi woni hen ko arabaji 4 ndendinaɗi mbaɗa lawol gotol nolda a dangi arabaji 4 timmi lewru wadde ndendina ɗum fof lawol gotol mbiya ceerno alarabam nani lewru maayi alarabam nani waltoro golle men jahoje ɗe amin belti noon on sahara amin belti on sahara jokke golle on saha fuɗɗo haalede amin belti jokke golle yaataw on gaddi kono weltore yaataw on gaddi kono jokkire golle kon sa fini a dawi janginowomo a anda ɗo waali a anda no waalde a anda so haccitima a anda somo wattu a anda somo hirtu a anda haytoyi wadde gandal ma e makko ɗon ko so tawi a dawi a dañi lewru ma maayi ittu hen fodde mbaɗanamo fodde tawa haalani fodde makko e ma o sahan dol udditama janginowol pulaar dol gongal udditama jangino arab an jiɗɗo jangude o ngara bindoɗa toon ɓuuri welde jangguirde wo amma YouTube o ko moftirde tan sen jangini haade majjirde en wo amma ɗo jangirteɗo waɗanama WhatsApp bange an jiɗɗo jangude o gonga e ma ko toon jahata naata toon so finama janginama
waɗama vidéo waɗama bindol fawama ɗon ngara ƴetta bindol ma ƴetta vidéo ma kuccita hen ndaara janga ñifa connexion ma walluma e jangde yawde kono sa wi subagaro ma pina jeeya to YouTube to jangira YouTube o e teddi kono sa tawi a naati e duɗal he nannama audio ma vidéo ma yettimama ma dañ ussude connexion ma ñifa connexion ma tan vidéo ma ɓalla ma bindana ɓalla ma janga mbañirɗa gayna ndawa aɗa waɗa noon haaliro ma e anne kadi lewru maayi a yobnoyima kalma itta hen fodde ne foti fof mbiya ceerno nda waltoɗo golle men jahoje ɗe ene yooɗi o sahano inchallah eɗen gañode heblo heso mi fuɗɗo noon kadi lelgo wooto moften ɗum kadi itten gila goo payen les eɗen jaara alluje nde wonno alluje jangguinama kono on saaha en ngalano hollirde ɗum ha laaɓa cer nde wonno janggowo o ma joddaki ma anda ɗo woni anda ɗo gonɗa aɗa haa tan a ba bi bo o yiyata ɗo ba heedi joni waɗe kadi heblo heso wongo taw omo andi ko ɗum ɗo wiyete ba ɗum ɗo wiyete a i u e waɗe alluwal mo banggue heeda banggue ƴetten ba o ɓolo masen mo hawa timma heeda banggue alkulal fof waɗane allul mo banggue ɗe jaaro ha timma wona ngoɗon heblo kam waɗiɗo mofti janggo e jaam sa majjirama tan ma andude heedi jahana alluwal ma jangata ngal jangangal gayna paye haaju ma nde wonno wasabuji ɗi belani moftirde hunde mbara hen jamma hande janggo portable bona fof bona kono so yi waɗama to YouTube to moftama toon waɗama nokkuyel mum banggue tan innirama ɗum nde garɗa fof naata ɗon jiiya ɗum ɗon tawa ɗum ɗon naftoroɗa nafa wadde a hollama heblo ngone ara e lawol ene heble so yettima tan mon tintu ɗum heddi ɗon ɗe alluji ɓoyata timma heddi ko altine o alal bo on programme gasa kadi gara noon programme biyaɗo o programme noon jin wadde ko balɗe 5 aset alet altine talata alarba balɗe 5 ɓatte kala ñalawma keɓon alkulal gotal masere ha timma waɗe no pamorto mofto ɗimmal ngal waɗe mofto yaaro noon ha timma hankadi en timmini ɗum ɗon kala ko winda a janggani andu ko alluje ma woni mbawaka jangde pular ko wawten andude masɗe mbawa andude alkule ɗe ene masirte ene yennirte e jangirte ɗum noon heɓoto koye andude laawol ngol ko ganda alkule mawɗe tokose heeda banggue ganda ko wiyete e masɗe heeda banggue ganda alkule ɗe ganduɗa gona ñonde gona ñondiɗinaɗe ɗum heeda banggue ganda alkule ñonde heeda banggue ganda alkule ñondiɗinaɗe heeda banggue on saaha noon sa yiiɗi windude koye teskuye ma waɗata kadi kono kaalirta ni noon tan bindirta sa haali haala ka fooɗi gona pooɗo sa haali haala ka fooɗani mbasa fodde sa haali haala ka siddi sidda a haali haala siddani ma siddude an kadi ko bindol ngol fawoto kono kaalirta ni ko hen tan rewata on saaha so gayni noon en gandi ha gayni on saaha noon naatina e jangde sharia e nder pulare he mi holla on toon longal janaba e sifa muɗum waɗe nate waɗe no famorto gaynen kaalen laaɓal so gasi payne sériyaji he juulu en hankadi en naata sa fof en kullira hen ko jangete ko e nder julde waɗe hen ɗum fof noon ko ma heblande nde timma e ɗum wawa webde wadde kadi haalirte ko an jiɗɗo ɗum o kebloɗa ngara janggo wonde le premiére
an jiɗɗo windade ngara bindoɗa, sa debbo sa gorko ngara kaala serɗiji ɗi naata ko nafoorema woni hen. ngara kaalɗa naata oto funto hoorema jangde, jangu tan mbawa, ala punti, jangde ala punti, ala tappalagal, ala politique, jangu tan mbawa. ɗum noon waddami habri on ɗum hada yettade mbiyami haalanno mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kalanɗa sarɗiji naata, ƴeewa karnema e bikma ɓallina, ara jangine e sifa newiɗo, e sifa keeriɗo, e sifa jawɗo. ɓeyto on jangi gayni mbawi onon kadi arɓe heso ɓene jaadana alluje ɗe timmida, seɗen janginoya ɓeyto mawɓe hanka en fof wonon allol gotal. ɓe gayne deftoro ko janguno ko, onon oɗon janggora. ɓe gayne defto ko janguno, onon oɗon janggora. so timmi wono onon jangi, ɓe ga deftima, on timmidini heblo ngo, hankadi noon jangde fuɗɗo e laawol mum jehenan kadi. ɗum jiɗimi kadi paamiron noon nde wonno kaka mbaɗanmi min mi baccata hay goto e moɗon, mami haala ko jiɗmi wadde ko. so yontoyi cellal no woodi waɗe no wiya no wiira. yo Allah wallu en nande e famde e hettade e nande e jabde e gollude. oɗo ko musidɗo moɗon, giɗo moɗon, Yaya Ly, Kolo Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. on jarama, salam.